min mbiyetemi ko Mbaye Mbengue jeeyami ko Ƴalla koye nder commune Mohorko Diéré et en même temps komi adjoint maire commune Mohorko Diéré. sa ƴeewi ñalawma hannde o ko ñalawma mawɗo ko ñalawma pecciɗo e doge ɗiɗi. subaka sa ƴeewi Daouda Dia yirlima seeɗa e guesse e nder commune e nder wendu Bosiyaɓe pour tigui rigui hollirde holno ɓadori population makko e walludeɓe. mais sa ƴeewi tan ñalawma o gasi koye genre mini meeting walla taw ko meeting tokoso wiyete Daouda Dia ene yewtidanno e wondiɓe muɗum par ce que on saaha goto département Kanel ɗefi jiiɓade waɗino tendance uji ɗiɗi ɓe jooɗima duuɓi ɗiɗi ɓe kawrani mais hande Allah waɗi hendu moƴƴuru ɓe kawriti ɓe jaadi. Daouda noon wi haade mum jooɗiyade batu département walla haade mum noddude batu commune o foof il faut ko nodda d' abord liggotiɓe makko yaadunoɓe makko e tendance ɓe o famnoɓe tigui rigui pamodiral dañama kadi e hol importance payaɗo e élection payaɗo ɗo 24 février 2019 pour yimɓe fof mbawa yaltude law mbawa woytode beele makki ne daña pourcentage mo foti dañde ɗo e nder département mo Kanel. programme o mi haalimo nane ko Daouda famnude yimɓeɓe hol d' abord kawrital makko e liggodiɓe makko e nder département o par ce que eɓe keewi eɓe responsable uji e nder département o keɓe sertunoɓe banggue tendance mais o saaha hannde kam fof ɓe kawri ko yimɓe fof ko parɓe hannde département Kanel koko paari par ce que ene anda ko département mo makki ɓuuri yakorade donc yimɓeɓe fof koko paari so wiyanoma ni woto ko janggo bettata hay goto minen fof commune parɓe yidde wotande Macky Sall ko ɗum tan wonno yewtere hannde hakkude Daouda Dia e militant ji commune muɗum holno yimɓeɓe jadata gona neɗɗo goto tendance ala jiidi yummo e baba jaggana Macky Sall e élection ngaji garoji ɗo ɗi gonga sa ƴeewi hannde e nder bato aussi wonɓe ganduɗa galano e lando o ɓe mbiyatno koye landaji goɗɗi ɓe gonno kono hannde kamɓe foof ɓe garti rewde caggal Daouda Dia saabu dusde président Macky Sall ha wawa gagnade élection ngaji ɗi parti o noon garɗo hen hanki e garɗo hen heccanki e garɗo hen hannde foof poté parti o mamin mbiɓe bisimilla min nanguiraɓe aussi no militant ji gadande ɗi nanguira foof minen foof min mbawa yadude min jiidu yummo e baba ko woni mission amen ko min mbawa wadde réussir taw le 29 février à 19 heures hamin keeɓa résultat 90% walla 99% e nder woni miijo amen e programme hannde o tan koko mbimami ko 12 président Macky Sall kadi jaadigal ene weeli yimɓe so mbiyama ndendi tan gaare jaaden noddaɗo foof ara noto ɗum woni hannde sa ƴeewi yimɓeɓe keewi kamɓe fof ɓe gaari notade noddago Daouda Dia pour wawde famde nouvelle mo addi e hol darde nde o daari e holno ɓe dusirtamo pour wawde dusde ha président de la république heɓa saago muɗum ñande le 24 février. Daouda Dia so fodani min wonde so Macky Sall gagnima ma waɗan min goɗɗum min gonɗinat par ce que o waɗini min guila Macky Sall laamaki o waɗi ɗo boyli o waɗi ɗo forage uji o waɗi ɗo grillage uji pour 12 yimɓeɓe e banggue haɓade malnutritionnel donc on waɗi ɗum hannde so wiyama wiide tan yimɓeɓe fof jarama mbeɗa ewno kadi yimɓeɓe ñande élection 24 février hertoɓe patni midi mais à partir de 8 heures yo yimɓe fof jaltu rewɓeɓe jalta sukaɓeɓe naata e galleji ɗi les responsables politiques tello e galleji ɗi mbaɗa sensibiliser yimɓeɓe pour tigui rigui yaade wotoyde ha min mbawa nande wiiw e nder département Kanel. diaspora somi naati hen mi inni Fouta par ce que Foutankoɓe ene Amérique ene Congo ene France ene partout donc ko min guerotoɓe tan ko makki men ko enen goni ɗo hamin guero yimɓe foof yo gar balla en beele Macky Sall wawa gagnade toɓe tolni foof yooɓe mbaɗa sensibiliser yimɓe mbawa wotoyde law gayna law guila bureau ji boɗɗi guddaka beele enen daña résultat mo jakori o à partir de janggo so Allah jaaɓi hamin jogui batu Kanel ma comité départemental o jooɗo waɗa programme commune o ne yaaji département o ne yaaji ɓe mbaɗa programme holno yimɓeɓe jarata e commune aji ɗi e guure ɗe ko à partir de janggo min mbawata andude tigui rigui programme o holno yaari. Pindi TV ko télé aussi mo battumi hakkille mo jeeɓami e saaha foof de passage ni mbeɗa salmina Abou Diop e l' ensemble élément ji makko liɗɗo nder Pindi TV min mbiya yo Allah junnu balle yo Allah moƴƴinu battane continue gollal so Allah jaaɓi yimɓeɓe fof ma tawon yo Allah junnu balle moƴƴina battande oy so Allah jaaɓi oy so nandiri onon koye mon amoji ɗi kalto mbawɗon hawrude mo ƴeew ñalowma e nder campagne o ara toon o salmina on o juuro on o inde parno fof so Allah jaaɓi o e kalnoɓe kalto kawruɗon o e maɓe gar toon so ronkani o yino yaade e guure foof kono so ronki o ara e wuuro woto taw onon fof ɗo mbawi hawrude ɗon o heddi ko affaire Wali Diala e Sinthiou Polel o affaire courant mon ko erreur o kono courant mon o ma ar so Allah jaaɓi o erreur o nde sarsa gasi nena ara
oye waɗa ko Sinthiou Walel ala place Sinthiou Polel oye ko ɗum woni erreur nana ɗo o ɗum tagui leɗɗe garan toon kono jokkodira directeur o on wiide o Baba Diallo gonga oye jeeya ko guijulon oye nde o haalnim probléme o ƴewri affaire kayitaji ɗi oyo gonga kono ala baasi oye neɗɗo nawama leɗɗe nawama toon o ittiraki toon nawre Wourombulel ene jeeyano e programme he no waali jara jeeyano e programme he ni oye kono Wourombulel oye ɓe mbaɗi peeje mabɓe kamɓe maire Alassane Thiam ɓe mbaɗi wuuro ngo oye ko jogono yaade Wourombulel ko ɗum addere watte waali jala oye moon keɓ so Allah jaaɓi Dieynaba Beñuga e addi kam ɗo ene ko wallodirde Daouda Dia min balla président Macky Sall ha daña deuxiéme mandat premier tour e garal hannde ngal ɗo tan ko rendude wossodirde miijoji kono base o ene tiiɗi surtout ma commune mo Horkadiéré commune Horkadiéré Daouda Dia ne fawi hen junggo makko mo fawi hen koyngal makko omo haalda e miltaji makko chaque jamma e ñalawma subaka e kihiide omo liggodo e munen hay goto suuɗani ɗum noon minen so Daouda Dia ari il faut min jooɗo min jewtude e makko min ƴeewno min mbaɗiri tourné walla min mbaɗiri porte à porte min kalda e wonɓe e nder galleji ɗi min jaltina yimɓeɓe beele ɓe paama holko woto yahata beele ɓe goota law ɓe koota moni foof faya e haaju muɗum amin paari gagnade premier tour amin paari inchallahu rabbi amin jaaha amin liggo kadi inchallahu rabbi min keɓata ko 100% min goota kadi min gaño min nawta Macky Palais Abou Doumbouya hande addi kam ɗo ko jaam donc e yiide liggey Daouda Dia par ce que Daouda ko vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema bon bawɗo toppitade leydi ndi bawɗo kadi gandanɗa hoorema toppitade diwan o par ce que min ke commune Orkadiéré jiyami Daouda ko maire commune Orkadiéré waddimi e Daouda ko Alassane Dabel Sy meme Coumba e Baware Sow min dañi mouvement goɗɗo mo gonnomi mais Allah waɗi Alassane tawi place am min comme tailleur Alassane tawi place am wi bon Daouda ko neɗɗo presque Daouda ko gandanɗa hoorema ko kanko woni bamun diwan o kanko woni bamun commune o donc ƴeew jokkodirde makko mbimin dañi mouvement mo gandanɗa hoorema mo gonnomi joni noon mbiɗi jokkodirde e Daouda sababude Daouda ligguey mum e moƴƴi par ce que min en tant que Horkadiéré mi yi Daouda waɗi ko heewi e diwan Horkadiéré mi yi Daouda waɗi hen ko heewi ko commune e Horkadiéré donc firti Daouda ko min waɗani donc Daouda waɗini kam noon alay saago min mi ƴeewa e jokkodirde e Daouda ko ɗum waɗi garmi ɗo hannde voilà Daouda pour famde rek ko olof kalta mais mi haala ɗum e pular Daouda ari ko famminde yimɓeɓe kareele binoɗo goni ɗi wona hayno ko enen fof ko Macky Sall jiɗɗen wallude hande o yimɓe fof ɓerde won wotere pour mbawa wallodirde ha Macky Sall gagno après jotto kadi so jottima minen kam halpreɓe personnellement mamin mbawa wiide ko minen o jottini ko leydi ndi fof jottini alhamdulillah kadi inchallah o jottima voilà a Tall Sall ko waɗi ko min hooram bon wayi comme no sar min ko banmi ko par ce que ke Macky o wonno donc o acci Macky o yeehi banggoɗo omo wonde wondiɓe makko hande o andi holko woni gonga ko artude e Macky wallodire e Macky ha Macky jotto voilà min hooram wonto gonnomi mi andi ko Daouda woni gonga ɗum saabi gartumi Daouda wallodirde Daouda ha Macky Sall jotto alhamdulillahi rabbil alamina par ce que hande mbiɗa jogui 31 ans walla 30 ans komi cukalel e nder famille o mais alhamdulillah ko min woni bamun famille o firti mbiɗa jogui base ko min goto jiiɗa ɗo mais mbiɗa jogui temedere e temedere neɗɗo ko woni caggalam yimmiraɗo babiraɗo miñiraɗo kawiraɗo a faami de foof nen caggalam donc base o alhamdulillah nen to Horkadiéré seede mum ko Alassane Sy woni Alassane Dabel Ware Sow Coumba alhamdulillah mbiɗa jogui babiraɓe tidɓe nen ɗo henne ko wayno Baba Seydou en Baba Issa Coumba en bon ko ɓeɗo mbawa accu ɗum fena donc mbiɗa jogui base tiiɗo min ko woni hande yiddam yidde holno mbawi wallirdemi hami waɗa batu hande e nder Horkadiéré yidde andinde Daouda vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa poɗɗo wawde wallede holno wallirtami hami heeɓa wadde batu hande mawɗo nden gandara est ce que mi jogui base walla mala base